Assalamu alaikum bandiraɓe sekilaɓe rewɓe Allah jokkoɓe en ɗam en gartiɗo e Warango TV ko Allah welani gartuɗen ɗo henna en calmini hilifaɓe diine wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal en jeehi ha galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall nodde to woɗɗinoto to ɓaadi calminen juuroɗen diccoɗen ñagoɗen duwaw ɓennen ɗon ha galle Alhaji Mamadou Seydou Madina Gounass ñagoɗen duwaw jehen ha to Wourossogui calminen juuroɗen ceerno Aliou Thiam ñagoɗen duwaw ɗon calminten ceerno Sama Somo Rabbi mo Matam ñagoɗen duwaw jiyen ha Guriki Koliyaɓe to duɗal bab ceerno Samba calminen ñagoɗen duwaw en ñaguima duwaw partout e nder leydi Sénégal seremɓe men wonɓe ɗo e nder leydi ɓe en ñaguima duwaw nde Allah renata nde Allah waɗata jaam e leydi Sénégal nde Allah suurata en ittana en oɗo ñaw beeyowo e nder duniya Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗanen ɗum ya barke Mouhammadou Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam en gartiɗo e Welango TV pour yewtidde kadi e bandiraɓe hande holko gadduɗen temps o ne wuuli no fewi so temps o wuuli holno mbaɗeten ha mbawen wadde maîtriser temps o holno mbaɗeten e ñamdu men holno mbaɗeten e ɓalli men holno mbaɗeten e ɓornugal men sen mbi temps o wuuli en gaddan laaɓal sa laaɓani ɓeydoɗa wulede no fewi ɗum noon taw ko min mbiyami on ko jahon to bitigaji gaddon ken wiye biocarbonate codon biocarbonate mbaddon hen beurre de karité pour mbawon wadde gome ɓandu ndu holno waɗirte sa soodi biocarbonate to bitig to a ittan hen hakke kudduji 3 café mbadda hen karité jiiɓa ɗum ha jiiɓo sa jiiɓi ha jiiɓi pour mbawa wadde gome ɓandu ma par ce que nguleyki so wuuli ha ɓurti jaggan ɓandu ndu ene wawi sumde ene wawi wadde puƴon cewkon par ce que ene woodi e ɓalli ɗi ganduɗa ene waɗa puƴon tokocon so nguleyki ari il faut jagga beurre de karité o e biocarbonate o jiiɓa mbaɗa e assiette nde mbawa gomde ɓandu ma ndu foof goma moma e ɓandu ma hen foof joɗoɗa ken wiye 5 minutes nde mbaɗa frotte partout biocarbonate o kala ken wiye nguru maydu kala ken wiye puƴon cewkon kala ken wiye ɓandu ndu ken waɗa ƴaggo ittat ɗum ha laaɓa ha wiye ceer sa lootima jampe sabunde nde ɓandu ma wawa hoyde ɓandu ma wawa labde nde mbawa kadi fiirde walla mbawa dañde aafiya ken wiye aafiya nde ɓandu ma ndu wawa kadi welde no fewi so wiyama noon nguleyki ko laaɓal tan sa laaɓi tan nguleyki ma usto no fewi biocarbonate wona gommage o tan nafata biocarbonate ene moƴƴi kene wiye ñiiƴe sa ƴetti biocarbonate o a waddi hen e padma dentifrice seeɗa walla mbadda biocarbonate o juppa hen limon paccila hen sa paccili hen aɗa wawi wadde ɗum boros borisa ñiiƴe ma kala kan woni tarque e ñiiƴe ma ene way so woni ƴakkowo goro walla ñiiƴe aɗa yiiɗi ñiiƴe ma dawna ha yooɗa ha waɗa éclate ɗum ko biocarbonate o kañum e limon o sa borisirima ɗum ene wawi labde ceer ha hunuko ma laaɓa wiye ceer sen mbi koye nguleyki gonɗen ko ma ƴeewen comci ɗi ganduɗa ko comci koyɗi comci belɗi ɓornade goppen kene wiyete uro cuurki saabu cuurki ki ene muusi e nguleyki so woni nguleyki a watti urde kene wiye cuurki tan sa rentaki ene wawi jiptinandema ñaw mo ganduɗa ko ñaw musɗo aɗa wawi dañde hen becce aɗa wawi dañde hen guite ngatoje aɗa wawi dañde hen kadi kine ngatoje saabu nguleyki e cuurki wawa yadude ɗum mbiyami ko rewɓe ɓe haade ko onon jewtidanmi so nguleyki oɗo saaha no way wulde ni guste uro nde mbawon wadde latiji koyɗi ɗi nde mbawon wadde ɗum e cuuɗi he mbawon wadde ɗum e partout e nder galle he ha ura tawa dañca probléme biocarbonate ha hande ko hen gartanmi ene waɗe nder suudu holno waɗirte nder suudu par ce que so wuuli a wiya urani biocarbonate o so ari ma waw fewnude cuuɗi ɗi ha laaɓa ha wiye ceer aɗa wawi soccirde ɗum nder suudu ma aɗa wawi fompirde ɗum foof sa waddi hen omo laaɓan ha wiye ceer a dañata kadi kene wiye odeur sen gari kadi ko batte cuuɗi ɗi comme ne wuuli oɗo saaha hande mi wi on yo gustu kene wiye uro o walla curki ɗi sa wi neɗɗo e ustu curki yata waɗa addani ɗum holko waɗi remplacé holko waɗirta remplacé curki ki
kene wiye yara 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 noon kañum ko boîte goto yeeyoɓe cuura partout to jaaɗa yeeyoɓe cuura sa wi yara yara aɓe mbawi hollude makko woni yara yara ko boîte o serani ko temettati tan e quelque jarata walla temen nayyi serani cooda boîte ma mbaɗa e nder suudu ma holno waɗirte nder suudu kuñata ko matala o ha laaɓa ha wiya ceer sa lowƴi suudu ma ha laaɓi ha wi ceer mbaɗa e rukkuji cuuɗi he kanko yara yara o cuya hen cuya e dow matla he koye matla he suyete sa suye matla hen kala kene wiye odeur kala kene wiye hendu bondu oɗon matala hayti dañde hendu bondu saabu koye nguleyki wona sen mbi e rukku cuuɗi he alay saago beddoɗen hen kadi yara yara o nde wawa nangude uura taw wona cuurki kene tampinma tampina ɓenguel ma walla tampina kadi joom galle ma ɗum woni wawa urde tawa wona yara yara kene waɗe darab mo lelotoɗa no sa waɗi darab mo leloɗa ene wawi ɗakkade e ɓandu ma te so ɗakkima e ɓandu ma ene wawi addandema ni allergie mo ganduɗa tawa anda to no wayi sen mbi sa wi neɗɗo oto uur cuurki ki ne tampina yimɓe koye nguleyki wona almoire uji ɗi jiiɗon ɗi holko ittata hendu almoire ittata hendu almoire ko wiyete horom polle kala to jaaɗa aɗa wawi dañde ɗum aɗa wawi dañde horom polle boutique aɗa wawi dañde ɗum marché kala to jaaɗa aɗa wawi sodde sa limmiti comci ɗi a yuppi ha laaɓi ha wi ceer e nder armoire ma cooda horom polle ɗe mbawa sarde hen partout e nder armoire he ɗe mbawa lemde comci ɗi so comci ɗi joɗinoma ɗon henno duuɓi ɗiɗi hatta sa ɓornima comci ɗi mbatta hendu ko hendu horom polle ndi tan yaltata par ce que mbimo kala moment garɗo alay saago yimɓe ƴeewa no gurdire on temps koye moment nguleyki wona oto ɓorno en ko waɗi nylon ƴeewen ko waɗi coton ko ganduɗa ene wawa ɓuusade mbarñede ɓanduma ɗum woni comci ɗi en ƴeewan alay saago comci foof baɗɗo coton haysene tekki wulata no hannirta ni sen mbi bicarbonate kadi mi arta hen seeɗa ene warñoɓe ɓe ene woode yimɓe ko warñoɓe kala to jiiɗa ɗumen ɓe mbarñan nafɗe mabɓe ne keewi warñude haɓe donka andude noɓe jooɗori yimɓe ɗum ɗon ittata ɗum ko bicarbonate sa lootima ha ɓanduma laaɓi ƴetta bicarbonate o cuya hen tawa fompi ha laaɓi ha wi ceer cuya e nafɗe ma o yoora no wiya kos on ñalawma nafki ma warñatta nafki ma simtata ndiyam a jooɗoto en less bicarbonate o ɓuccuto ɗum ha laaɓa ha wiya ceer ɗum ɗon bicarbonate ene waɗi nafoore no feewi bicarbonate ne ñaame bicarbonate ene moƴƴe ɓandu bicarbonate ene moƴƴe nokku mo gonɗen o taw koye galleji ɗi ene wawi fewnude foof kala kene fewna nguleyki noon so wuuli ha ɓurti en ƴeewan kene wiye meew hande aɗa wawi dañde bujjoy bu sappo aɗa wawi dañde nogas sans départ doole potani ko min joni mi ala ko conmi meew mi dañi bu sappam somi jooɗima no wuldini yata waɗi meew o ha hoya walla jaaha cippoya kosam bu sappo ha hoya mbaɗa hen ha ɓuuɓa seeɗa tan ne mbawa yarde ene naata e nder ɗaɗi ɓandu ndi ene moƴƴi e ngulekki wayata kono perfusion ni ene naata hen kosam ɗam ene naata hen ɗum woni no mbarñirta ni yato kadi aɗa lomta ndiyam ɗam no feewi so wuuli toppitoɗe sukaɓeɓe mbawa dokkude ɗumen ndiyam yara ndiyam ene moƴƴe neɗɗo ne mbawa yarde ndiyam ne mbawa yarde no mbawɗa warñirde foof ndiyam ɗam noon yaltirta ndiyam ɗam kadi ko noon natirta e ɓandu ma so woni wone yimɓe noon tant que hokkani ɗumen ndiyam jarata woni won sukaɓe sa rokkani ɗumen ndiyam tan jarata ƴewton ngulekkino e wulde ni il faut teddi noon onon e koye mon ndiyam dokkon joom galleji ɗi ndiyam ne mbawa yarde no feewi ndiyam ne mbawa toppitɗon sukaɓeɓe ne mbawa yarde ndiyam par ce que moment mo gonɗen o ko moment gulɗo no feewi mbasen ɓornade comci ɗi ganduɗa kadi ko comci pooɗo baɗowo attiré nguleyki coode ɓuuroɗen ɓornade comci ɗi ganduɗa ooli ɓuuroɗen ɓornade ko wiyete ko danawol ɓuuren ɓornade ko wiyete rose aɗa debbo ni yiɗi rose ɓuuren ɓornade ko wiyete clair kono kala kene waɗi clair ɓuuroɗen ɓornade ɗum ene moƴƴi no feewi tabarakallah machallah seɗen ɓorno ɗum noon ko mbi kewmi wiide ko tan aɗa andi enen ko rewɓe gonduɗen wona fini tan a ñappi wuttema ala sa fini a lootima ha ɓanduma laaɓi kala ko mbawɗa wadde e aduna onon rewɓe mondo kaldanɓe kala no ciforiɗa yataw yeeso ma yewata debbo oto jaab yeeso mum yeewa yeeso fota yewde kala ko donkuɗa oto ronku crayon mo mbawɗa wadde e less guite ma ne mbawɗa andude no darirta ene ɓeyda darɗi ene yonna darɗi
ene ɓeyda kadi kene wiyete an saɗa haalde e joom galle ma ene wawa heɗade mo no fewi ko kalta ko saabu noon so yeeso mi wima ma pewna par ce que debbo toujours ko ma fewne ala fof ko fewnetake debbo ma pewnitoɗa par kañum gueɗe mum fof ko ma fewne sa fewnani tan wawata fewde wono fin tan aɗa ɓallina kassari tan garda yeeso ma ngo ganduɗa ko joni pinɗa ala ene usta jarabi jaafoɗon on rewɓeɓe ko onon kaldanmi debbo koma yonna yeeso mum seeɗa so fini lootima ha ɓandu mum laaɓi ƴettu crayon seeɗa mo ganduɗa ene wawi wiide joom galle o mbaɗa waale jaam a fini gonɗa koye dawde ɗum noon Allah hokku en ñallude jaam nde joom galle o welto ne wawa kadi andude holko oppi caggal gorko koma funte beele fewne ne wawa hakkille mum wona e ma mi yima ko debbo hewata kecce ko ɓuuri ko hewata piiɓe e gallaɗi yo Allah hokku en hewde kecce kewɗen maniére uji men ne mbawɗe wondude e mabɓe ɓuuri ko keweten piiɓe e gallaɗi ɗum noon rewno ɗo ko debbo mo Guriki Koliyaɓe ene wiye Maymouna Sy sen gari ɗo ha e Dakar Dially Diop Sangomari hay Guédiawaye sen beela mbiyen Mouna Sy on arno ɗo kadi yewtidde e rewɓeɓe en calmini mon foof inde mum e yettode mum kono noon hande mi yahan to Abidjan somi yetto ha to Adjamé mi salmina toon Mayram Dia mi salminamo mi juuromo mi ñagonomo Allah moƴƴere kanko Mayram Dia on wiyete ko jatigue ɗanniɓe kanko woni jatigue ɗanniɓe kanko Mayram Dia guila e dow hooram min so kala ko rewno ɗon e nder Côte d'Ivoire kanko Mayram Dia o teddini ɗum o suuri ɗum o fewni ɗum holno fewniri kala debbo ngaruɗo jibinowo kufɗo ɓesgu mum rewi koye junggo makko kanko Mayram Dia ene wiye joom suudu Ceerno Seydou ɗum noon Mayram Dia kala to gonɗa e to gonirɗa mi salminima mi ñaganimama Allah moƴƴere ko ɗon kadi calminanmi debbo toroɗo hono Fama Liidi Bousso kanƴe toroɓe mi wima nde Abidjan metti e weñade nde ko an wonno an Oumou Bari mi salmini on mi juurima on kono mi wawa nadde Abidjan taw mi salminani hono maire Ndiaye on woni jeewo gallam maire Ndiaye mi salminima no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi salmini tohora Mounas mi wiyama yo wuur hawa haaɓa kanko no gurdam makko waɗat nafoore so weeli Allah inchallah kadi mbiɗa wima ya toppito joom galle o no fewi no fewi no fewi ɗum noon Warango TV rewno ɗo henno ko ceɗɗo ɓaleejo mo ɓawlani ɓernde mi salmini on mi juurima on ha ñande wonde Oumar Doro Kume to gonɗa to gonirɗa mi salminima mi ñaganimama Allah moƴƴere ko ɗon kadi calminanmi Fandiaye Dieynaba Yaya mi salmini Mariéta Sow en hay goto mi woppani mi salmini kala keni wiye fans Mouna Sy a salminama ñaganama Allah moƴƴere kono noon momi salmina debbo ñeeño jontaɗo tabarikallah machallah Fama Thiam debbo mo hoore fonde to gonɗa to gonirɗa mi salminima mi juurimama tabarikallah machallah